min puɗɗorima inde joomen tagɗo en tagi leydi tagi asman paso mum wodata tagi yimɓe tagi jinneji nda ɗum teskoɗa tagi annabaɓe lawniyaji ɓe jiibata. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابته ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن شيخنا قطب الأقراب قطب المكتوم تاج العارفين ولي الأولياء شيخنا وسيدنا ووسيلتنا إلى ربنا أبا الفيودات أبا الفتوحات أبا البركات أحمد بن محمد تجاني خيرا كما هو أهله وأن جميع خلفائه ومقدمه وتلاميذه ورضوان الله تعالى عليهم أجمعين. bandiraɓe julɓe bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe bandiraɓe tawtoraɓe caggal yettude Allah e julde annabi o sallallahu alayhi wa sallam mo jam e kisal duumingal mo woni mun taƴara ha ila yawmiddin ko yettude ceerno men cheikhana ahmada tijjani radiyallahu taala anhum caggal ɗum ko yettude jinnaɓe men yettude seeremɓe men yettude kadi yonta men min jetti Allah kanduɗo e yettede o en ndewni hen annabi makko o mo ganduɗa ɓurɗo dendagal annabaɓe ko weltade eno Allah waɗirani en ni ɗeɗon jettode Allah en jetti ɗum nde wonno so tawi a yettani Allah a wawani dañde hay batte wa man lam yaskirillah lam yaskiri nnas wa man lam yaskiri nnas lam yaskirillah en jetti Allah nde Allah tagi en hokki en pitali men ɗi waɗi en eno waɗiri en ni kono rendini en e ndeɗo fedde kullu hizbin bima ladayhim farihun en jettiri ɗum Allah no feewi eɗen jetta noon jinnaɓe men ɗe surtout noon jinnaɗo men jooɗiɗo kucciɗɗo e men o ceerno men ceerno Mody Tall wondude e baba men Abdoullahi Tall eɗen ñaagonoɓe Allah nde Allah junnata balɗe mabɓe ɓoynaɓe to jeese men ɗo e dendagal jinnaɓe men rewɓe en jetti kadi ɓe Allah rendini en ha ndenduɗen ɗeɗo golle nde wonno wona hunde wemde ko nandiral tigi tigi ko yettude Allah eno Allah waɗiri sababuji ɗi ha jettiɗen ɗeɗo golle mbiɗen ko dental andu diine ma taw ene rendi ɗum ɓe ganduɗa Allah ne rendini pitali mabɓe haaɓe jiɗɗidiri saabu Allah e nelaɗo Allah e Cheikh Tidiane e diine l'islam taw woni sababu o noon ko Alhaji Baydi Kane rahmatullahi alayhi yurmede Allah yo wone mo kanko e dendagal mayɓe julɓe endu woni moom ko yewtere nde ganduɗa ndeɗo yewtere nde wiyete ko andu diine ma en puɗɗima wadde nde mataw gila 2017 ɗon to radio Rev FM ɗum de jibini ko daña ko foof ko yettude Allah kono wona gandal men wona bawal men mataw en ƴetti eɗen ƴettiri Allah e nelaɗo mum ha ndenduɗen e bandiraɓe ɓe e musidɓe ɓe ha garɗen ɗo
ngol ɗo noon woni laawol men tataɓiwol eɗen juɓɓina oɗo conférence taw ko dental andu diine ma e dendagal wallidiɓe mum e gardugol sohno Wahabou Thiam e dendagal taweteɓe e dental andu diine ma. ɗum de woodi ɓe cuɓi ɗiɗo ñalawmaji nodduɗen hen bandiraɓe men, nodduɗen hen musidɓe men, nodduɗen hen yiɗɓe men, nodduɗen hen dendagal hoddiɓe men ha mbawɗen rendude ɗo. eɗen jetta noon dendagal musidɓe men notitiɓe en e noddandu e yinnoɓe kadi notitade en e nduɗo noddandu hay sinno ɓe garani ɗo e banggue terɗe kono kadi ɓe gari ɗo e banggue ɓerɗe. kono eɗen jetta jettore keeriɗo noon tawaɓe ɗo ɓerɗe e terɗe fof. eɗen gandi ñalawmaji ɗi guinnirɗen ɗum ko musidɓe meɗen ɓe Allah waddi en hay sinno gannodiral e mabɓe e meɗen ɓooyani kono waɗi gannodiral bangal fayida woni ceerno Siraji An e mawnum ceerno Ibrahima An taw noon woni sababu o ko Alhaji Abou Ndiaye. en guinniriɓe ñalawmaji ɗi ɓe gacci golle mabɓe. eɗen gandi hande o forosuji kewɗi hakkude gaseteɗi tan e gasaɗi ha gasi walla gondi e nder golle. kono noon ceerno Siraji immima ha Dakar ari hawrude e gollal ngal sababude notade noddanu ndu. en jettiɓe hen no fewi. kono en jetti musidɗo men Alhaji Abou Ndiaye o ƴetti téléphone makko o noddi o wi ɗum ɗo ene welimo kono noon so wonano ko ganduɗa ko jahowo toon Makkatal Mukarram o aranno o hawra e ndeɗo jonde o lumtini noon ha joni ko kanko woni ɗo musidɗo men Tidjani Thiam minen mbiyata Falajel. en mbiyaɓe bisimilla mabɓe en beltanimamaɓe no fewi. caggal ɗum ɗon eɗen jetta hen musidɓe meɗen ɓe ganduɗa ɓe ndenduɗen gollal surtout kadi radio men radio Rev FM. en jettiɓe kamɓe foof haaɓe tawe ɗo hande o ko wayno Abou Falen Alsane wonen aɓe tawe ɗo. kono noon ko noon jettirten musidɗo men Oumar Doro Koumé gardiɗo Windere TV o yimmi ko ha Dakar o ari hawrude e gollal ngal ko musidɓe men ɓe ganduɗa Allah ne waddi en e ngal gollal. ko noonne kadi mawɗo Gawus Diakou sababuji min kewɗi e ndeɗo moƴƴere ko mawɓe moƴƴuɓe ɓe ganduɗa gollal ngal haaɓe jaññani en hen haaɓe balliti en hen ha ganduɗa hande o eɗen keeɓi hen gueɗal manggal taw ɓeɗo aɓe tawa ɓeɗo ɓe kalɗen ɗo. eɗen jettaɓe aɓe tawe ɗo aɓen ɗo jooɗi aɓe kuccite men aɓe gari rendude men golle ɗe. ko wayno Amadou Won ko caméraman, Oumar Sall ko correspondant radio télé Fulɓe amon ɗo ari guila subaka kankone o ari hawrude e golle ɗe. radio Hunare eɗen gandi foof ko gotum guila puɗɗiɗen programme o aɓena mbaɗi ɗum publicité ji aɓe jaaha haaɓe garta ɓe mbi ɗo kala ko jiɗɗa ko ɗum woni ko waɗete kadi min garat e ñalawma o min mbaɗanma ɗum en direct walla balɗe ɗe fof ha gasa min mbaɗanma ɗum en direct fodde min gandinma ko enen dendi. eɗen jettaɓe hen e Alsane Ba tawede ɗum ɗo henna. eɗen jetta kadi directeur Abdoulahi Kane wondude e dendagal gollidiɓe mabɓe. en jetti noon musidɗo men Ousmane Siddat ndeysaan hitande foof o arat kono hen sahaji ni ko kanko siftinortami o wiyami an kam mata ñalawma men o arani. ceero ɗum ko yidde mawde ko moƴƴere makko ko timmal makko e yidde makko e annabi sallllahu alayhi wa sallam e yidde makko e meɗen. eɗen mbiyamo bisimilla makko ceero. ko noonne kadi musidɗo meɗen mo ganduɗa Oumar Kane kanko e ceerno Mouhamadoul Amine e ceerno Moussa Ba e dendagal Sinthiou Bamamɓe naaɓe. eɗen gandi kamɓene kala hitande ɓe garat ɓe kawra e gollal ngal ɓe gimmima toon to Sinthiou Bamamɓe ko jiyaɓe Allah moƴƴuɓe ko tedduɓe ko yidde Allah e nelaɗo mum ɗum woni hakkude men e mabɓe. ko yimɓe moƴƴuɓe ɓe gari tawtorede golle ɗe en keeɗima foof goto e mabɓe foof ƴetti konngol haali ko waɗi fayida. ɗum ɗon ko wadde ko kañum jeeyi nde wonno ko julɓe foof ndendi innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhwaykum
wattaqullaha la'allakum turhamun wadde fa aslihu bayna akhwaykum o ɗum woni ko joƴƴini en ɗo henna ko nde wonnode mbawno wondi julɓe tan taw kadi gonen bandiraɓe taw en moƴƴodirani e nder koye men wadde fa aslihu bayna akhwaykum wadde ɗum woni ko rendi ɗo gila kihiɗe ha joni hay goto dirani ɓosani goto kala ene waɗa gollal muɗum kono en jetti awluɓe annabi sallllahu alayhi wa sallam ɓe ganduɗa soɓe mantanima annabi tan a weltoto ceerno ahmad souleymani en mbimo seydi dem wondude ceerno khalidou camara e ceerno ahmadou diallo ceerno makki ndiaye ceerno malik talla ceerno alhuseyni mal oɗo groupe mo ganduɗa allah ne waddi ene mabɓe en kawri e mabɓe ɗon toon to duɗal ceerno men ceerno abdoullahi sidi sall rahmatullahi aleyhi yurmede allah e moƴƴere mum yo wone makko te kadi wonat inchallahu taala ko yijaɓe allah moƴƴuɓe horsimɓe en ɓe porsinɗen hirande foof ɓe jiɗat hawrude hen taw woodi ko faali golɗuɓe mbi ɓe garat ɓe daro hen ha gasa wadde noɓe mbino ni ɓe mbaɗi noon ɓe beltini eɗen e ñaago allah yo allah weltinɓe nde wonno ala ko ɓuuri mantude annabi sallllahu alayhi wa sallam ko gueɗal nde wonno allah adi mantude annabi sallllahu alayhi wa sallam kanko wi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima wadde allah adi mantude annabi sallllahu alayhi wa sallam paamen koye mantude annabi sallllahu alayhi wa sallam ko gueɗal manggal wonno gonɗa koye wadde ko allah waɗi wadde ko hunde mawde ko hunde nde ganduɗa ko gueɗal manggal ɗum wona neɗɗo foof dañata ɗum comme allah yeeɗi ɗum tan yadara hen min mbi on bisimilla moon ceerno min beltima ha wona seeɗa ko nonne kadi en beltanima musidɗo men ceerno cheikh ba immi ko kanel to woni ɗo mo haldi no feewi kono fodde aadi hakkude men e makko ɗon to madina gounas min jewti ha yewtere nde woɗɗi woodi komin kaldi min girtodiri dendagal komin bayrodirno min gadodiri oɗo ñalawma so yenti ko garo wadde o waɗi ko wino en beltanimomo no feewi en mbimo bisimilla makko ko nonne kadi musidɗo men ceerno murtada on kam en mbiyata ɗum bisimilla mum nde wonno ko kanko bismi hoɓɓe ɓe ko kanko jeeyi ko nonne kadi musidɓe men cheikh diallo en ceerno hamidou tall en ceerno harouna ndongo en e dendagal musidɓe foof nanɗo e yaaɓe ni gilnani ɓocciriɓe ndendorinaɓe foof gariɗo kadi koɓe faaɓe arde ɓe garat hirde ɓe garat janggo du'a o ɗum noon kamɓe foof aɓe mbiya on bisimilla moon onon habɓe arɓe ɓe haɓe beltani on ha wona seeɗa eɗen beltani noon musidɓe men ɓe ganduɗa dariɓe e gollal ngal surtout noon abdoulaye keyta oɗo o kam en mba haalde haala mum kanko woni secrétaire général to woni ɗo ko professeur ko gardiɗo dendagal gueɗe ɗe foof kono ko dartinde ko ñaaguiɗo permission o ari fodde guila heccanke ha ganduɗa golle ɗe ha gasa ko ɗo woni kala ko jiiɗen ɗo ko feewi ko faate banggue organisation ko kanko jogui ɗum hay kayitaji ɗi kalteɗi ɗo ɗi ko kanko dogi hen ha yeehi ha ministre de l' intérieur arti ha ɗo nane inspecteur noddimi wi kam dendagal kayitaji moon paari beele aɗa yiyanami Ablaye Keita mbimi ko minen gondi ɗo seede hande o ni ko oɗo ñalawma min goni wadde ɗiɗon kayitaji haadi mbaɗi wune ɗum noon Keita min mbima yo Allah junnu gurdam ma bandiraɓe en jetti dental andu diine ma ɓe mbiya dental yiɗɓe Abdoul Mody Tall min noon ɗum ne ani kam seeɗa mbiyami ko dental yiɗdirɓe saabu Allah dental ngal mbimi ko dental yiɗdirɓe saabu Allah kamɓe noon ɓe mbi dental yiɗɓe Abdoul Mody Tall ɗum noon ko banggue mabɓe kono eɗen jettaɓe ɗeɗo golle debbo hen e gorko hen suka hen e mawɗo hen mo jiiɗen hen mo en jiyani dental ngal en waɗi fodde temedde ɗiɗi ha abbi e temedde tato ko jiiɗen hen koko seeɗa kono kala ko jiiɗen waɗa ɗo e moyeji caggal kay ballitte goɗɗe ko kamɓe mbaɗi hen kamɓe tambi ñalawmaji ɗi kamɓe ƴetti ñalawmaji mabɓe kamɓe mbaɗi hen dendagal gueɗe mabɓe ɓe to gonɗen ɗo goto foof acci wuuro mum acci gueɗe mum ari darade ko ñamaɗo e ko yaraɗo e dendagal ko waɗa ɗo fof ko kamɓe ɗum noon ala moɓe mbaɗani ɗum so wona annabi sallllahu alayhi wa sallam ɓe mbaɗani ɗum ko Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu ɓe mbaɗani ɗum ko diine o ɓe mbaɗani ɗum ko koye mabɓe wona enen nde wonno kala golluɗo gollani ko hoore mum ɗum noon tinnoɗen no feewi hikka noon cuɓiɗen toɓɓere ko husnul hul moƴƴude jikku seeren ɓe garti hen no feewi tuggude nde Ablaye Keita udditi ɗum surtout ceero men ceero Siraji an amin ñagonoma Allah balɗe juutɗe Allah ɓeyda gandal ngal waɗa hen nurani nde wonno a haali haalullaji baɗɗi fayida
nde wonno so tawi neɗɗo o haali yimɓe ɓe ndeeƴani yimɓe ɓe nanani ɓe jaɓani koye makko woni wadde ko alliyankagal ɓolal wonema so tawi a jagguiɗo forage a fewni ɗum yooɗat seede mum ko forage amen gonɗo hakkude ɗo no ñamtirɗamo ni ceerno wondini ko yodde kono wona forage uji tan mbawɗa ɗum noon amin ñagonoma Allah yo Allah junno gurdam ma ɓeydanma fof an e dendagal honoma en bandiraɓe tinnoɗen no feewi hankadin mataw ni en mbawa wiide ɗen natoya e alhaali o nde wonno golle ɗe koɗe garɗe ha e dartade mbawen julde gueeƴe jehen poftoyɗen ko ponnoɗen haalde fof ceerno Siraji lomtima en ɗon o jangguini en no moƴƴirten jikkuji nde wonno jikku moƴƴo yaltata koye hulde Allah ko ma daña ɓernde hulde Allah mbawa dañde jikku moƴƴo jikku moƴƴo noon immi koye annabi sallllahu alayhi wa sallam mo jamire ɗen yen ñemtin o annama bu istu utammima makarimal akhlaq annabi sallllahu alayhi wa sallam Allah wimo ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin aneliraka e windere nde so wona yurmede wonante windere nde wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin te kadi bashiran wa naziran jertinde e weltinde eɗen gandi annabi sallllahu alayhi wa sallam kala dokkal Allah rokkimo kala ɓural Allah ɓurnimo Allah mantimo wimo wa innaka la ala hulqil azim an jikkuma o ko moƴƴo kadi hay goto fotani annabi sallllahu alayhi wa sallam nde Allah tagimo waɗimo e wirngalloji no alaji malisi wirini wa kana muhtajiban min qablu fi hujubin yusabbihu llahu fiha gayra muttasim kullu hijabin aqama albadru min huqbin fihi liɗatil maulana bila sa'ami wa kulluha haza tasbihan yahussu bihi ati bi tartibiha fi husni muntazimi fa qudratun minnatun min qabliha izamun wa rahmatun wa sa'adatun limustalimi karamatun ba'daha fil addi manzila hidayatan wa nubuwatan fala tahimi sallallahu alayhi wa sallam